Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, maanditaare natal men ñalɗinkoore, ɓe sagataaɓe leñol fulɓe tato ɓe njiyoton. Amadou Alhaji Ly mo Ndulmaaji Funeeɓe, Aluseni Sow mo Niima, Goori Jool mo Juude Jaaɓi, nduusondiri e men ñalɗiire men kina abbo e duuɓi 6. Kala ñalawma emin nduɓa peɗeeli e ngoƴaaji e caɗeele e ɓure leñol ngol, ngam hirjinde e findinde renndo men. Hol ballal mon njoganiɗon min e kala sifaa? Njokkondire e tonngoode tonngiiɗe e natal ngal. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawbaare, ina hawri e 25 lewru morso e hitaande 2023, ndeenka Allah e meeɗen.